Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli mon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV oɗon jaade hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye ne yaade hen e banum gorko Amadou an walla Amadou Moussa Amadou bisimilla ma bani mba Aissata jam wale mon yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala e kuuɓal ala no batten tan so wona natanen roɓindo men jayndeji ɗi ganduɗa hande garti e jangde garti kadi e toɓo mawgo telligo ɗo hanki e Dakar ko noon tigui hanki toɓo mawgo tellima e Dakar e ko taari ɗum noon en puɗɗorto tan e le quotidien le quotidien oɗo subaka hande haalata koko yowiti ko tigui e jangde no mbiruɗen ni ko wiyete hono concours général mo ganduɗa ko hanki mawɗo leydi ndi ardortono dokkirgol ko fate banggue ɗen ɗon jeenaji ko tolni e temedere e jeeɗiɗi tawi ko ɓen janggannoɓe wadɓe gueɗe mantiniɓe to banggue école aji leydi men Sénégal holitama noon ko mawɗo leydi ndi tan kañum tigui hokkiri on ɗon ndinɗon jeenari ha haljiti e on saaha noon jayde wi ko Macky sans langue de bois manam tan kanko mawɗo leydi ndi o suuɗani hay seeɗa e konnguli makko ɗi woni e haalde ko fate banggue jangde leydi men Sénégal caggal kay nde ɗiɗon prix ji dokkira kanko mawɗo leydi ndi holiti wonde o tengtini mbiyen wonde leydi ndi ene yaari caggal no feewi to banggue jangde manam e fannuji kala ɗi ƴettuɗa ko wayno BFM ko wayno kadi ha joni ko wiyete hono baccalauréat ɗo e nder leydi men Sénégal 24 heures kañumne kadi koye gonɗon feelo yabɓi ko fate banggue jangde leydi ndi ha tengte on ɗon concours général dokkiraɗo hanki toon to hono ko wiyete grand théâtre holitama ɗon wonde ko wiyete ko e mbadi jangguin leydi men Sénégal ne wayno tan Sénégal kañum ko élève mo moƴƴani woni tan ko janggo walla mbiyen ko almudo mo ganduɗa o kay a yaɓɓani e lawol moƴƴol kanko mawɗo leydi ndi noon ne wayno o arti e ko wiyete ko e programme uji scolaire e nder hitande nde kala o haali noon e nder ko ganduɗa ko ɗum woni mbadiji kuftidinde woni to banggue ha joni mat ko woni ko banggue kadi ganduɗa ko ɗum woni histoire e ko jangguinte hani e anglais e nder leydi ndi o holliti noon o waɗi erago fewde joguiɓe walla tambiɓe ko fate banggue hono jangde nde joni noon ndendata badda junggo e fandu e on ɗon tuma mbawa tigui ƴellidde jangde leydi ndi La Tribune kañum ari ko e toɓo memgo tigui wuuro lamorgo ngo hani e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal kono tan ko teskuye tigui mantiniɗo teskaɗo e Dakar ha tengti toon to Thiaroye sur Mer holitama noon wonde ko won camion woni tan auto mawɗo goto kañum naati tan e boutique wari kay mo ganduɗa ko tailleur goto kono kadi on ɗon chauffeur mo ganduɗa o ɓe kolliti wonde o gayni tigui dugnude auto makko ko e nder boutique mo ganduɗa o ko multi service e on tuma noon holitama yimɓe nayo mbarmi hen tawi hen tato ko tampuɓe ko ɗon tan rewmi arti rewmi quotidien kañumne koye gonɗon toɓo arti rewmi noon ɓuuri tigui logginade hen mana ɓe jagnima hen no hannirta ni saabu nde wi ene wayno ko yimɓe nayo tigui woni ko maayi kay noon nde wi e nder leydi Sénégal kala yimɓe hewɓe kadi keeɓi hen barmude no fewi eko yewti e gonɗon toɓo jayde ne lima nde wi ko cukalel gotel kam e debbo tawi noon ko courant saabi tigui sankare mabɓe to Grand Yoff e toon to Mbacké ko wona ɗum ko holitama kadi wonde ko yimɓe ɗiɗo mbasi pitali mumen toon to Kédougou camion goto kadi kañum tigui gayni dogdu muɗum e nder ko ganduɗa ko ɗum woni tawi ko boutique multi service ɗo e Dakar holitama noon wonde ko neɗɗo goto tigui wasi hen fittanu muɗum caggal nde ɗon camion kay ene wayno ferimo L'Observateur ko jayde groupe Futur Média kañum ne wayno nayori ko yewti ko e ñawoje ha tengti noon e ko ganduɗa ko ɗum woni pecce ɗo e nder leydi Sénégal ko yewti ko e ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe toon to dumbirɗe ɗi ɓe kolliti noon wonde beele kay ha joni ko wiyete faveur manam beele hono ɓuural walla ala ɓurnaɓe ko yewti on ɗon fannu saabu ɓe mbi ene wayno ene waɗi yiyande no fewi saabu ɓe ganduɗa ɓe ko ɓe ganduɗa ko waɗoɓe dawrugol so tawi naggama toon kamɓe e woɓɓe ɓe jiidani noɓe nanguirte to banggue kodki e to banggue gonka toon to nder kasoji ɗi jayde coftal ɓalli stade jayde stade kañum ene wayno ko herori tan koto banggue football ɗum noon jayde arti e ko ganduɗa ko ɗum woni namde ha joni gonɗe e yaade e dow hakkillaji e ɓesgu Sénégal naɓe jayde wi ene wayno ko Cameroun Croatie Colombie e Algérie holko saabi Sénégal ene wayno tan wawa tigui folde e kippuji mawɗi ɗi ganduɗa kala e saaha ene hawra e muɗum ɓe kolliti noon wonde classement FIFA woni tan ɓeeto walla doggol FIFA e nder windere nde yalti hanki Sénégal ene tawe e tolno nogas
woni ha joni tolno 20 on ɗon gila 2015 noon woni hitan ujunaji ɗiɗi sappo e joyyi Sénégal kay ina nangi on ɗon place kono kadi hollitama kongol waɗi lawol gadanol ko kippo Afrique naaɓe ina ara ko wiyete ko hono top 20 to banggue windere nde jaabuji garti ko yewti e namde ɗe mbaɗi hande ɗe holko saabi Sénégal gagnatako e kippuji mawɗi jayde lamba walla sippiro hande ari koye sippiro modulo ko ɗon tigui guddirten ko yewti ko e roɓindo men jayndeji e oɗo subaka hande koko fate banggue lamba eɗen gandi ko combat mawɗo tinda e oɗo alet paɗo to ɗo tigui e Dakar kono toon hanki omo ganduɗa ko modulo Rock Énergie mo Parcelles Assainies kañum tigui waɗanno ko wiyete open de presse hanki toon to on ɗon stade e yesso yimɓe makko noon kadi e yesso jayndiyankoɓe kanko noon mo ganduɗa ko modulo ɓen kolliti noon wonde ko parcelle naɓe yiddi munen tan ene wayno ko folde ko wiyete hono 2-0 e wiide mabɓe kono tan konguɗo mo ganduɗa mo ganduɗa o ko modulo ina tawi e nder nden ɗon jayde holliti wonde so tawi ko haare ko wawi wonde foof kanko maw lip o mo ganduɗa ko Eumeu Sène holliti wonde yidde makko tan ko wattudemo e lawol kono ɗum ko o wi ko Eumeu Sène wawa tigui waddemo ko wawa ha joni bonnude walla ha joni mbiyen dirtindemo ɗo derno ɗo kono ne kadi yidde makko heptude on ɗon couronne woni tan kan ɗon laafa kanŋe kan ɗon laafa kanŋe tigui o yiiɗi heptude ɗo joni ma weeɓata noon ma ande ɗo joni ɓoyata ɗum noon bandiraɓe uddata roɓindu jayndeli mon kono min keddito e mon tan e ganduɗa woni gueɗe rendo mon walla fait divers hande noon fait divers o koye musiba kewɗo e maaje tan to banggal Liby ɗe ɗon diƴƴe tan ko toon kaɗo laana yani kaɗo laana noon ne wanno ko tolni yimɓe temedde nayo mataw walla ni yete ɓuura ɗum ɓallima ɗon ɓe ɗon noon ɓe ganduɗa tolnima ɗon nde laana ka wuuri yani ko timmi hen 110 woni 110 yimɓe noon woɓe jiitaka ha joni e hewɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓe jeehi ɓe maayi e ɗum ko ganduɗa woni oɗo musiba baɗɗo ko timmi noon 150 e cappa e joyo ko ɓen goni ɓe ganda tan yete ɓe keeɓi wonde hen rescapé ji walla mbiye ɓe keeɓi sowde hen ɓen noon keeɓi sowde hen ha tan ko wonɓe doctoreɓe toon to banggal Liby to ɓe keeɓiɓe aɓenayi wonde safrude ɓe caggal nde ganduɗa ɓe jaltinama e ɗeɗo diƴƴe ɗum ɗon noon Amadou ina ƴewtide e banggal Afrique ɓe ganda ko ɗanniyankoɓe wiyoɓe ne ndewa laaɓi ndiyam ha tan keeɓa ɗiɗo musibaji saaha foni haale kono haɗani elle tan yimɓe ko ɓeydotoɓe hen Aissata woni ko Pulaar wiyata ko majji ɓuuri ko maayi kono noon yataw ko majjuno ko yitama ɓeɗo 110 ɓe ganduɗa nana keddi e nder maaje ɗe ene mbiye koko majji kono noon ne wayno ko sowore tan saabu maayo gueej ne wayno so tawi wiyama 110 walla neɗɗo nana e nder gonɗon maayo fodde ñalawma timmuɗo malla fodde balɗe ɗiɗi ɗum ɗon ko sowore woni ɗon kono eɗen gandi ujunaji yimɓe ene keddo e ngoɗo maayo lawol Liby fewde toon to Europe mboɗo wawi wiide fonno wiyede ko lawol laakara saabu ko caɗele mawɗe teska hen ɗum ɗon foof noon ne wayno ne foti yurintede ga e Afrique saabu kamɓe mawɓe leyɗele ɗe ɓe poti wadde hen batuji ɓe dokka yimɓeɓe golle sukaɓeɓe sa yino ɗon ene ummoɗo ene yaaha ina rewa e o désert toon to Niger ha yaaha toon to Liby wona toon duuɓi e kitali lebbi fuɗɗo taccude fewde toon to Europe ne wayno ko manqude ko wiyete solution ɗo e nder leydi ndi walla ɗo hen e nder Afrique mawɓe leyɗele ɓe yontiyanke ɓe kaala hen yontiɓe balla sukaɓeɓe e golle natta ƴettude laaɗe ene jaaha ene mbaɗa ko wiyete clandestin noon tigui Amadou ɓe poti wallitede e golle sabu saaha jiiya wiye ɓeɗo ngala meccal kono a yiyat dañɗo meccal dañata liggey jiiya dañɗo meccal uddita liggorɗe tawa liggorɗe ɗe yahata saabi ɗum dañata ballal walla so dañi ko wayno pré joom jobdini muusa saaha bagasuji ma kefte ɗum ɗon fo hande ina tagui hewɓe ina ƴetta udda liggorɗe mumen ƴetta jeeya kala ko ganduɗa wonno toon gollorɗe jaaha joɓoya ɗum e laaɗe walla ko way noon te so jeehi gartata ina hamni kono mbiɗa ni tan ma ballal wooda ma yimɓe jewtida e koye mumen beele ko wayni tan gasa ha laaɓa ceer ko ɗo yete roɓindu jaydeli moɗon haadata ko tuttuɗe on tan aadi so Allahu lamdo jaaɓi janggo ko Ndeye Fatou henno e banggal caméra woye équipe muɗum Allah jarama on jarama bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV